أعوذ بالله من الشيطان الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته haray musibe julbe teddube teddirbe l'islam awon yettude Allah julay burnado tagge famo sallallahu alaihi wasallam du anno mawbe meden wurbe fatibe e sahabaabe makko e ben wure makko e kala wondo e lawol mabbe musiddo modon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminango l'islam salminango yimbe aljanna ka aljanna mi retori Allah yo Allah wadan wadan on fu modon jabe yimbe aljanna haray yewtere annen do biiznillahi ta'ala ko jabago landal wongal e yilade do sono be sono haray insha Allah hakkundeji meden tentini ene wuru ben leyde porto haray ko woni gal landal ko fi o zakka haray mi falete annintinde do tobbe seeda ko yowondiri kon e fi zakka mi toro Allah yalla hawrindi nang e sawaba ado mi natande tobbe renden mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala nawlu ben fop yalla dikimbe mi toriki Allah fati ben fop yalla hon yafobe mi toriki Allah marbe ben fop yalla hon beydambe mi toriki Allah be jogaki ben fop yalla okorbe mitoriki Allah jogibe kaydiji ben fop ya Allah hon nafirbe mitoriki Allah be joga kaydi ben fop ya Allah okorbe kaydiji wondude nafa e barki mitoriki Allah nyibube ben fop ya Allah tabentimbe nyibande den mitoriki Allah subhanahu wa ta'ala wombe hore laybe fu kala ka be woniri e leyde den fop ya Allah hon lumbimbe fejjina be hore jam mojjere mojjina be kadi yaadu non ka be woni to ya rabbal alamin mitoriki Allah leydi meden laginene ya Allah beedi mojjinande de wondude den nanga leyde julbe ben fop yalla wadu leydi lagine din hara ko leydi dogantendi wana dogatendi yalla mojjinan e lambe ben mojjinan e lamateri din kadi hara e gouvernement keso wondo e arde on yalla okku be polgal be waba gollugol ko mojjani leydi din e bibbe leydi din e din alislam ko ngende leydi ya rabbal alamin bawo dun do musibe julbe teddube ko fi o zakka tobbere aranere nen taw zakka on no tawa e tugale lislam den joyi tugalal arananga sa sedi ke wonde ma ala rewetedo ko e gonga na fa rewdo lorra mo rewari si wana Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wonela do Allah ko non tugalal arananga didabun dun ko nyibugol e julde tammun dun ko ittugol zakka tugalal na yabangal ko horugo lewru sumaye tugalal jowa bangal ko hajjoygo wonande kala on hebudo fere joni non zakka on ko ittete ko hombo ittata zakka ko kala jogido valeur de 85 grammes kange hara mbudi di jogi daadin hara di waway sodugol 85 gram kange a wondi e dinno nge der hitande kadi hara e angon ittangol dimbudi don hara e fawikema zakka joni non fewdo do ni kam woni wolde do ha hankinum hari valeur de 85 gram kange mbudi meden erodi nga ko 4420 euro woni valeur de 85 gram kange kala mardo 84420 euro a wondi e majji ma a gollitiridi ma a halfinidi ma da maridi e bank ma da waddi e compte bloqué ma da jonnidi goddo himo gollitirde hitande timmiti a itanaidi do zakka jongande ma don nawri yeso jonnon ko hono itiranta di zakka ko 2,5% bi maana chaque 1000 euro ko 25 euro itota jonno se jetti hara ko mardo 5000 ma 6000 ma 7000 ma 10000 ma 15000 n'importe quel montant mo jogi a jettay montant on ha gasa divisamo par 40 masala jogi do 6500 a waday 6500 divisé par 40 jogi do 10000 o waday 10000 divisé par 40 jogi do 5000 5000 divisé par 40 ko yaltoyta don ko 2,5% jonno sa yaltini din don in zakkaji don ko hombo hanaadi jonnede ko miskin be ben wombe leydi ka jawdi nin dabba don siko a jodi do Belgique do zakkaji din ko miskin be ben Belgique do siko a jodi do Allemagne ko miskin be ben Allemagne siko a jodi do États-Unis d'Amérique ko miskin be ben ton hanaadi jonnede ko dun do buri e sellude e kongudi karama ko be ko yo jette zakka on e juude marbe ben jonne wasube mabbe ben joni non si tawi hara hino wodi leydi go masala leydi meden dil lagine tampu ben ton hato jimbe ben hino wodi ton buri wombe ben erop do haray karamo ko ben hibe jabi no sella ka zakka on eggine itta mo e leydi naba mo e leydi sabu besoin ay haray hino hato jina kono non nabu gongol an naba tadi fu
a fecce di pecce tati naba fecce di pecce didi acca feccere wotere ka jawdi ni hebi don fi tottugol hakke be miskin be don bay mi yedoto musibe julbe teddube no wodi wombe wurude ner europe feundo wombe ner europe hara hibe tampi hibe sonji buri wondo e wurude ner fuuta jalo kono hara wawata andude ko hunduko wirti jommudum haray no wodi wobbe arbe windi e juude amen haray dey song yi ittudo zakka haray meden hato jini no wodi gadi wobbe ittaybe zakka yetta jonna men fiyo men hewti hanaabe hendede be hanaabe hen haadube hendagol ben masal mudum song andi yono ga meden fuuta jalo yalla yafu mawbe men faati ben boyinde e wurube hari sen ittino mudo kala ittunodo mudo yetteno nabaka imamo nabiraka ka imamo fi imamo on ko honno ko kanko nyama tafu ma fi himo tampi kono imamo hino andi alhali alhali jilamateri makoni fu si mudo on fu addama don imamo ngadi sendai nabane dun do suudu kariru nabane do suudu kariru nabane dum wodi kari nabane dun do hajja kari be senditira non awa do kay ni mbebe wo yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf la yas'aluna an-nasa ilhafa wo mo anda a fottaydo e goddo haram burni komple wi labangi buringingi mi burni do sai asikay ala hay e hunde ko omara anda hara hay ala hay e hunde ko omari kono haray mo hersi toragol ko leede porto wona foko ga woni yo iw ka meden wara do nanga torago haran hersi ni joni non ardinabe be yeso ben ka dina wano imamu be ben e lambe ben ben non haray be yahay be windo e juude ben non no wodi buy windi be juude amen an on si a anda jonneteedo on alla arsikima ittugol zakka on haray hewti yeso ben ka dina ben non hibe andi wuridabe leede porto ga harako hanu be hendade wallahi haray hino wodi no wodi sonjibe jonno haray tan ittu naben foppu ka meden bay haray na dun dina ka wi jonno haana be jonnede ben kadi ko ben jetato ben non kadi nane laado sallallahu alaihi wasallam inni ko kari haana jonnede wona mi woli ben kadi ko alla inni ko kebbe do jonnete alla inni inna masadagatu ko lil fuqara'i ko wasu be wal masakine miskin ben wal amilina alaiha e be wombe jantude fino zakka on hettora wal mu'allafati qulubin e ben heftube daabe wa firrigabe be faalaabe rindugol wabni sabili wa fi sabilillah e bibbe laawi e wado gol fi alla si tay goddo himo wela himo tampi o ronku ko nyawndora ko do buri handude hendagol e vi nabgol ka julirde ene non nabbe ka julirde hi si tay hato jini yobbi gol facture ji soa fi ndiyam ma fi kuram hara hino sella ka nabbe kono hato nyimbe ben ko nyaama hato nyimbe ben ko nyawndora hato nyimbe ben taw ko holtira hato nyimbe ben ka hoda ko be do buri e handude e jonnede taw si tay non nabbe hande gadi fi wadgol lekkol ma fi wadgol julirde ma fi wadgol labtane fi wonno ngi wadi labtane wo si tay hino wodi nyawdo e tebe to si fuma yi go e wadi labtane wo si tay welabe ala si tay non fuma yi jonno ngare ko en jonnu hato nyimbe nyaamugol ben hato nyi welabe ben be do jonnete taw si nabbe non fi darnugol julirde ma fi darnugol lekkol ene goddo no jonna non fami mudum on zakka hi ila jonna fami ma on zakka a condition hara hina an woni ko fawtibe si tay hina an woni ko fawtibe hirande mabbe sojjari mabbe koltu mabbe e nyawndagal mabbe e lozuma mabbe e staybe jogama hina an fawti dum do hara hida wawa be jonnude sa jonni ga der bengure ma to burbe mabadaade ben baraji din hara ko di dubul di sowantema hara a itti zakka a jokki en nan kadi a jonni ga burbe mabadaade ben nano yonte innu kadi jonna e fuka fami ton hara jonno e tawobbe yaasi seeda no da way jonnude ton da way jonnude wobbe kadi yaasi dila bunno kadi hino sella ka itta zakkaum jonna aade goto pet hino sella no sella kadi ka itta zakkaum senditana be buy kadi mo be heba seeda dun kadi hara hino sella si tay hato jimbe ben hibe duudi hara mo be yo hebu seeda kono sei hara hida andi sa jetti zakkaum a jonni aade goto on non kadi o julori ni jawdi don ko arata kanko kadi o waway ittoygol zakka haray ko buri mojjude ko ya jonnumo don on non haray o wi e tampere on don na jonneteedo zakka hande kadi kono say oda himo wela oda himo holi oda himo nauni oda suudu mun no siwde haray sendambe hande kadi mo be wawa uddugol hande kadi haaji hum modum haray ko tobbere hikkine don den kadi wata goddo innu mi itti zakka o ka sumaye baraji di hebata din sa itti zakka e sa e zambie ma sa itti zakka ka donkin
ma sa iti zakka e jombente ma iti zakka e sumaye baraji zakka din fu ko goto zakka on himo serti e sadaka sadaka on ko buri e moƴƴude ka itta ka sumaye amma zakka on ka ittete don ka hitane nen timmiti do yonti don haray ko don on tigi ittata zakka on kala lewru ka tawata jawdi mani ni timmi ni hitane ni sabo on himo timmi ko hana ittede zakka kon yo on tigi ittu zakka wata habbito fi sumaye hida wayno wadde program inna joni mi ittiri zakka ango wo sumaye sumaye hino wawa sellugol hida wawa adintinde kono wawa tan ninnitude si wona hada ko sabu nganto wata jama on habbo inna ko sumaye tun ittata zakka kala lewru ndo ittuda zakka alla jabante zakka ma on sitay hada ko fi alla woni ko ittirda haray ko hikki don kadi fi zakka on kadi ko tobbere ne mi yewtata don nen kadi baraji di no mi inniri non kala lewru itande haraydi ko gotu kono be hitande den haraynde timmita kadi hara woni non sartiji din didi fi waawgol ittugol gol haray zakka haray non musibe julbe teddube ko yen wakkilo hittinen tinno den fi ittugol zakka wata goto fijir ronkugol ittugol zakka e jawdi modon ni sinadu yo andu ndin jawdi makko don di o sali ittugol zakka don alla o kima 1000 euro be ko 25 jettata jonna miskin bebe asali ke jonnude miskin ben on 25 euro don ko ndin jawdi ma don jettete watto ye feru ye yite jahannama ko dum passe roite da ka ner gamuruma alla watto ye ndin jawdi don fop bolle e jahe ko dum woni ko soppo ye ma ka ner gamuruma hanyande dargangal dari sabu ko salino da ittugol zakka ko neddo anyando tum alla okay ma der 1000 euro o yina ko ilandi ma ko 25 euro pet ya jonnu miskin babe saloda ittugol linno haray an awuni neddo anyando ko ya yettu alla subhanahu wa ta'ala alla o yidima o bagorima mojjere makko ne hino wawno wonde hara an o itto zakka do ko awonno jonnete do zakka on jonnon an alla wadima ko a itto wona a jonnete do ne laado sallallahu alaihi wasallam ko be maki wo al yadul ulya jungo wongo dungon ko ngomburi mojjude mnal yadi sufla e jungo wongo leygon Alla wadima ko a okoro wona a okortedo Alla wadima ko a toretedo wona a torotodo yettu Alla subhanahu wa ta'ala ko Alla neminirma ni jawdi do wata anyam miskin bebe baraji zakka lewru ka itta wo baraji din ko gotum amma zakka on hino serti e sadaka on sadaka o wiuden ka lewru sumaye don buri e mojjude insha Allah o sumaye on hewti yo Allah on tawna on fof modon sumaye so tawni en kadi yo Allah arsiku en kadi waawgol hoorgol no horirte non o waawa en arsiku ko kay waawgol daragongol nafa hawnaaki inshallah ko luttirden do e sumaye ko asewe pet kanyum may ala eske harako en fop woni ko Allah tawnata ndu lewru sumaye bitorki Allah yo Allah tawnu en fo lewru sumaye kala mo tawnare e meden kadi yo yaafo mo kadi haray so yettita ya rabbal alamin ni fewno do ni kam woni yewde do bandiraabe meden hino faati do ni ko balde didi lutti kono kambe Allah won tawnare be lewru sumaye sitay ko min sitay ko an wondo wo e meden yo Allah yaafu mo so yettitamu so tawni en kadi yo Allah arsuke wadugol mojjere de Allah yidi yarli horirano ho hadiri non nafirino dambude sumaye den fop de dambude aljanna den fop de udditete ka der lewru sumaye do dambude yite fo de soke yewtere meden den hande kikiide inshallah a partir de 20h30 l'heure de Paris e yewtay ko honno jabborte lewru sumaye do hondun hande wadde der lewru sumaye fi en tawe e ben rindinaabe natugol yite jahannama yo Allah rindina be nguure am e be ngureji modon e daro yebe de yewtere e fejjino yebe de yewtere e dennangal mawbe meden mawbe fuuta rindin en fap meden e natugol yite jahannama bi toriki Allah sabu teddugon de nyalaande juma do hande jumaare sakkitore den e der lewru sabburdu sumaye hitande 2024 wata Allah wadu gebal yite jahannama e balli meden mi toriki Allah yo Allah wurno haka wurna mojjani Allah nyande anduda ko lakara woni ko mojjani men werde men hara ko jannatul firdaus ilaala Allah mi toriki ma yettitu wonkiji amen den nyande Allah ko awoni itto o andeji ittan kala juldo jogido ande Allah ko awmari cellal dikkin kala juldo nawnudo Allah ko awoni galo okkor kala mo jogaki Allah ko awoni reno wo aina danda Allah mi toriki ma reenu danda kala huldo be musibe mede wombe hore laabi wombe yarude Nicaragua wombe yarude Tunisie wombe yarude Libye wombe yarude Maroc kala kabe wombe yarude Algérie kala kabe woni yarude hore laabi
kone be nabude ko fi dabboygol ngurna modjan no be dankora hore mabbe kambe be ngure mabbe alla mi dorike ma firtu arsike mabbe dumba ka kataaji mabbe firtanaabe lawongol dandaabe kala sonjaaji kone lawongol hewtino yaabe kabe wona yewte hore jam sa hewtini be kadi okoraabe kaydi si be hebi kaydi okoraabe jawdi labuni duudumi dagini wadaani barki hewtintino yaabe ka meden kadi wondude kuntal haju ya rabbal alamin rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi ilana min amrina rashada subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.